ko min Ousmane Gange maɗa heɗo DJ Diallo e internet o mo waɗa hen gueɗe baɗɗe fayida machallah kadi mbaɗa yiɗi leñol ngol fof kadi woppa hen hakkille eɗen jeeɓa ko waɗata e internet ko nde tawno ne findina leñol ngol kadi komo duusa leñol ngol kadi ko neɗɗo daraniɗo leñol ko gendiyanke ngarɗuɗo dariɗo biɗɗo ko pular woni gondam Seydi Diallo. E ko min Yaya Ndiaye mbaɗa heɗo DJ Diallo ko kewi internet woni jeudi e samedi kala saha ɗum noon bandiraɓe mbatton en hakkille no mon mattama o ko Aliou Guissé ɓurɗo lollirde ɓoccitiɗo Guissé artiste mon comédien international mbimi jinmi wiɗon ko yon mbattu hakkillaji moɗon eko DJ Diallo waɗata e nder internet he ko omo waɗa toon jewte patamlamiji mbaɗe fayida ɗum ko chaque jeudi e chaque samedi ɗum mo luusa ɗum koye luusama ko heewi min Aliou Guissé mabo noon ko jindi yanki pulle jantare jom jamanu tatere tonto no adi bunu kubiru mede bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde tonto nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hisɗi ko hawni ko humbini tonto nder wiyete ko internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi samedi à partir de 22h30 musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe men ko kewi e nder internet o en gari no gownen wadde samedi et jeudi à partir de 22h30 woni waktuji nogas e ɗiɗi e feccere ɗum noon Ousmane Gange Allah jarama omo heɗo men ko kewi e nder internet o ko noon tigui Yaya Ndiaye kañum nene heɗo en ko kewi e nder internet o no hannirta ni tawi ko Aliou Guissé ɓurɗo andirede ɓoccitiɗo no hannirta ni omo heɗo en ko kewi e nder internet o so Allah jaɓi on ketto nalankoɓe heddiɓe gandanɗa o sa joni kamɓeɓe kala ɓene ketto en ko kewi e nder internet o ɗum noon en calmini leydi Mauritanie no hannirta ni leydi Sénégal leydi Mali leydi Guinée Conakry leydi Gambie toon to Congo en beltanima bandiraɓe kala ha toon to Centre Afrique no hannirta ni eɗen gandi bandiraɓe kala ene ketto en toon to leydi France no hannirta ni ha toon to dowlaji dentuɗe Amérique eɗen beltanoɓe no hannirta ni ha toon to Espagne en gaccani ɓe no hannirta ni toon to dow Italie eɗen gandi bandiraɓe kala ene ketto en no hannirta ni kono kadi eɗen jogui hettiyanke men no hannirta ni tawi woni ko toon to Dara Jolof noon mbiyen wayno woni koye leydi Sénégal département Linguére eɗen gandi no hannirta ni onne kadi ko musidɗo men woni ko Dara Jolof no hannirta wi DJ Diallo min de ko mbatta e nder internet ko mboɗo heɗo ɗum no fewi yo Allah hokke judde balɗe e gurdam moƴƴam mi wima allahuma amin Allah waddana en kadi inchallah mami ar Dara Jolof no hannirta ni fof noon mi ya Dara Jolof temineni so a yi Dara Jolof dokketta ko geloɗi e nayyi pop dokkeɗa e baali machallah mamer toon ɗum noon naten e nder leydi Mauritanie ko kewi hen kono hannirta eɗen gandi leydi Mauritanie e ñalawma hande alkamis o mbiyen waɗa test e nder leydi Mauritanie to banggue Covid-19 coronavirus mbiyen ko ujunere e temen nayyi e capanɗe jeegom e jeenayo neɗɗo mbaɗa test e to banggue coronavirus ɓe dañi tigui wonduɓe coronavirus e nder leydi Mauritanie ko temedere e yimɓe tato leydi Mauritanie dañi tawi ko wonduɓe coronavirus e nder leydi Mauritanie alkamis hande noon mbiyen dañi hodde galleji men ha wawi tigui joɗade ne heeɗo ko kewi e nder internet o yettima 232 neɗɗo o saha joni dañi hodde galleji men tawi ko wondunoɓe coronavirus wadden paami o saha joni mbiyen men leydi Mauritanie e to banggue safrude coronavirus ɗeɗo balɗe dal vraiment eɓe poori hen no fewi saabu ɓe cafrata tan ko 200 pawɗi 200 caɓanɗe jeegom 200 caɓanɗe joyyi eɗen gandi o saha joni mbiyen soɓe jokkodiri ni 200 hawnaki ɗo e balɗe seeɗa ma coronavirus ummo ɗo ha laaɓa cer e nder leydi Mauritanie himɓe joyo noon jalti aduna e nder coronavirus e nder leydi Mauritanie e 24 heures ha joni en keddoto e nder leydi Mauritanie tawi kadi mbiyen ko ministre de l'intérieur eɗen gandi o hokki yamirore e nder leydi Mauritanie jumaji e jamaji ɗi pop yo mbattu julde aljuma e nder leydi Mauritanie oɗo noon wi kam DJ Diallo holko saabi leydi Mauritanie uddi jumaji e jamaji kono mariage uji ene mbaɗa e nder leydi Mauritanie mi anda jumaji guddama woto juul aljuma kono mariage uji yangeji ene mbaɗa e nder leydi Mauritanie yimɓe ne jaha ne notoyo holko saabi ɗum mi anda en tout cas ɗum nanɗo e nder leydi Mauritanie voilà ɗum ɗon kam namdal ngal moni men kala ne wawi namdade goɗɗo holko saabi ɗum mi anda fatmi deƴƴe koy par ce que affaire laamu ministre de l'intérieur nangam DJ Diallo waɗe nanne jiɗon ko nannudemi
en tout cas ɗum waɗi nder leydi Mauritanie e jahat ƴeewen goɗɗo hade men yaltude e nder leydi Mauritanie tawi ko mennoɗo laamade leydi Mauritanie duuɓi sappo Abdoul Aziz wallahi Abdoul Aziz hande ñalawma hande o mbiyen ne wayno eɗen gandi mona tigi e juuɗe loskoɓe hande noon Abdoul Aziz dal nodda yo ar wooda ko signini Abdoul Aziz wi signinte e dara o wi kanko ana mani rais ni signi chi wallahi tabarakallah eyyi Abdoul Aziz hande hakkude mum dadiɓe Wuli Diaw no annir ɗum wi kanko hay hunde ala ko signinte e nder wallahi Abdoul Aziz sahaba kaswani Didio Diallo e ko sehil makko walla ceyla ko sehil makko Aziz Azwani koɓe sehilaɓe min ɗum mbimi voilà koɓe sehilaɓe koɓe sehilaɓe min ko ɗon kaɗi voilà onon noon so jiiɗi nawdema oɗon mbawi nawdima tan par ce que affaire laamu sirani haydara aɗa wawi haalde janggo ɓe gara ɓe mbima eywa geyyam temmasi hus jehen goppen ɗum noon dal goppen ɗum jehen naata en toon to leydi Sénégal no anirta ni eɗen gandi hanki mbiyen Wuli Diaw hakkude ɓiɓɓe leydi tawi kadi ko hakkude dadiɓe e ɓesgu leydi Sénégal eɗen gandi hanki couvre feu woni jamma mabɓe gadano mbiyen wayno Wuli Diaw ɓe cumi mbiyen ponoje ala pop koɓe mbaɗani toon no hannirta ni saabi ɗum ko couvre feu ɓe mbi ɓe jadani hen kamɓe eɓe tampi Macky Sall dal nañu may jamma daño sonnuci ay couvre feu ay état de urgence ɗum ɗo pop dal ɓe kolliri mette mabɓe no feewi koma ministre de l' intérieur hoore mum mbiyen huɓɓi oto mum dadiɓe ndewi caggal mum no hannirta ni e onon jamma hanki mbiyen wan Wuli Diaw noon no hannirta ni hakkude dadiɓe e sukaɓe tawateɓe toon kono kadi oɗo wi Didio Diallo holko waɗi ɓiɓɓe leydi Sénégal e won hen ngala needi ngala nehaki needidi ngalana hoorema ko fewndi e nder leydi Sénégal holko waɗi wona Sénégal tan waɗi couvre feu ɓiɓɓe leydi Sénégal mbiye ene bonna Sénégal yoɓe goppu koɓe mbaɗata ko ɗum ɗo wona hunde yonde wona image joɗɗo e nder leydi Sénégal couvre feu noon wona toon tan hay leydi Mauritanie ɗo nani e jii ɓiɓɓe leydi Mauritanie enen ndeeji ɗum ɗo noon ɓiɓɓe leydi Sénégal tinne ndeeƴe no hannirta ni goppon ko bonna toon image Sénégal te vraiment Sénégal waɗani ɗum mérité no hannirta ni situji kewɗi han garti hen gueɗe baɗe noon ko wayno kono ko wawi wonde fof mbiyen wayno yoɓe mbaddu hen ha coronavirus ummoɗo ha laaɓa ceeɗ so tawi ɗum ala mbiyen wayno coronavirus jokkat no hannirta ni ha joni en keddoto e leydi Sénégal jehen ƴeewoyen Ayo Balde kanko windi koye Instagram makko no hannirta ni Umaro mayma sama bat wallahi ndeysan Ayo Balde oɗon gandi Ayo Balde woni joom suudu Umaro borom bakkan yo bari Umaro Seck Béthio ko kanko waɗi Instagram makko Umaro mandal dama bugunga fasema tabarakallah ko ɗum woni ko winde Instagram makko dama sonno ci seybi o tampe sey o no hannirta ni woni dewgal ngal o tampi hen kanko Ayo Balde o wi Umaro dal moy lolu Ayo Balde man pourtant Ayo Balde man bindinala ci Instagram sax mais tontu woma en tout cas dal ko ɗum woni o wi o gaga wi man bugguma sax ay auto ay affaire yoy non man bugguma ko man Ayo Balde non ko ɓiɗɗo leydi Gambie no hannirta ni tawde toon to Angleterre no hannirta ni o woliri no osa joni Umaro dal nako mayi batam Ayo Balde ñewol man bindinala sax ci sa Instagram nga tontumo comme yow buggo borom bakkat yu bari man benn bakkal la yor Allah benn bakkal la yor te yow laa koy jox ala ndeysan o waɗi kadi goɗɗo o ko hanki o mi yiɗum e Instagram makko o waɗi oɗo noon o waɗi ko paccal tabarakallah machallah o waɗi body noir pantalon noir o waɗi wallahi ndeysan mo yekkati ko ci kaw eyyi ɗum ɗo foof ko Ayo Balde waɗi ɗum e nder Instagram makko no hannirta ni Umaro man dal dama sonno ci seybi mayma sama bat voilà après mo mbulo maye bat après nga ñëw fi voilà en tout cas dal o sa joni ko ɗum woni ko situji internet kewɗi e leydi Sénégal garti no hannirta ni ha joni noon en keddoto e nder leydi Sénégal eɗen gandi mbiyen ene wayno ñande 31 en mbinoma en mbaɗ sondage tawi kadi eɗen gandi hakkude Youssou Ndour eɗen gandi juwanno ñande 31 juwanno ko toon to TFM Wali Seck waɗanno ko toon to 2STV Sidi Diop waɗanno ko toon to Sen TV RTS wonno toon ko Oumar Pène Baba Mal wonno ko toon to ITV no hannirta ni eɗen gandi sondage tawi koto banggue yeɓaɓe toon to internet won biɗo bo bala
3h du matin fekk balaa 3h du matin fekk Wally ñi koy seetaan ci YouTube mo ñoo gën a bëri ak ñuy seetaan o haali ko miijumo ne wataw ko fans par ce que o wi Wally Seck nde ƴeewi tawi Youssou Ndour yeeɓoɓe mo e nder Facebook ɓe e nder YouTube kewani Wally Seck wi man fila yemal sama soirée pour sama papa Youssou Ndour mo am vie yu bëri ci internet wona min wi voilà joni o saha joni ɓe ne wayno Youssou Ndour woni yeeso eto banggue ɓurɓe yebde ɗum to banggue internet ñande 31 nde toon to YouTube ene wondi e Facebook e Instagram ene wondi e Twitter ha joni en keddoto tawi ko Sidi Diop eɗen gandi Sidi Diop noon kañum ummi ko Sen TV ari toon to TFM no hannirta ni pour jaggude soirée Youssou Ndour o wi man Youssou Ndour sama papa la donc day def man tawi dama ñëw pour bég ak moom ci bés boobu Oumar Pène noon natal ngal wi Oumar Pène benni non Oumar Pène murtannaɓe jittan Oumar Pène ɓe mbi ko neɗɗo goto yeɓatnoma e nder YouTube no hannirta ni toon to RTS Oumar Pène wonno ñane 31 nde neɗɗo goto mais Oumar Pène mo waɗi murtani Oumar Pène kala to jaaɗa ɓaji ɓe Baye Pène voilà neɗɗo goto wawa wonde donc ɗum ɗo fof ɓe garti Sen TV ko yeeɓi toon Sidi Diop heewani Allah ndeysa fatmi dañi en tout cas dal Baba Mal ɓe garti hen Baba Mal ko yeɓanno toon Baba Mal toon to ITV heewani cayo yam dellolel cayo dello Allah ndeysan yeɓannoɓe men honɓe kewani no hannirta ni Elage Baba Baydi Mal ɗum ne eɗen ñaagui bandiraɓe kala to jiiɗon Baba Mal ene yalti e nder YouTube tinne jeeɓe beele yimɓeɓe hande ko ɗum kewi voilà hande ko affaire internet ɓurɗo wawde yeɓede nder internet oto belsine ɗe nalankoɓe men jouoɓe nder internet o ni woni Facebook ni woni YouTube ni woni par ce que ene compta kala no ɓurɗa wawde yeɓirede ko nden tigui woni no dañirta doole no hannirta ni en jahat ko wona ɗum ko Sidi no ko wona ɗum Sidiki Diabaté eɗen gandi Sidiki o fiino ɗo debbo goto on ji bon woni wiɓe ko wona debbo makko kam bon par ce que sito wi Sidi Diop yalti e prison no hannirta ni avant 31 o weltanima fansuji makko pop Sidiki Diabaté Sidiki noon fiino ko guel mum no hannirta ni pour ha mbawon famde waɗi ŋaccanɗe kewɗe waɗi markanɗe kewɗe nde wonno eɗen gandi debbo ko boɗejo ko ɗum saabi mbiyen ne wayno rewɓe tawi ko joɗaniɓe gueɗe rewɓe e gueɗe mbaɗi noon dal mettine Sidiki ha vraiment Sidiki wawi jaggede no hannirta ni toon to leydi Mali no hannirta ni mbiyen o saha joni Sidiki arti o wi ko joɗino ko toon ko foof mbiyen ne wayno o wonno tan koye windude ko wite ko texte uji no hannirta ni ɓoyata ma on ji album Sidiki Diabaté no hannirta ni e clipaji mum e gueɗe mbaɗe noon ɗum no Sidiki goppa fiide rewɓe saabu fiide debbo joni ko interdit no hannirta ni ko wala ɗum ko en jahat ƴeewo hen eɗen gandi ko wona ɗum ko eɗen gandi Youssou Ndour ene waɗi wonko haali Thione Seck ene waɗi ko haali régis so yo mbawi rokkude en so Youssou Ndour so Youssou Ndour so Thione Seck keɗoɗen garten no hanniri kala no fotiri kala jehen déedéet man dégg naa lan musicien Boy Medina disque d'or le roi Grammy Awards dëgg la 100 personnalités les plus influentes du monde honoris causa dëgg la empereur dëgg la dégg nga ministre académicien dégg naa ministre dëgg la dégg naa président dëgg la dégg naa polar doctorant dëgg la dégg naa yooyu yëpp gannaaw sunu borom moo ma ko defal maa ngi koy sante yàlla bu baax a baax. waaw mais yow da nga dégg foo may waxee mbojo yi laay bëggoon léegi mbojo laay teg ba léegi bukki laay wax. non c'est que kon sama doom sa doom dafa wax sànq ci rajo bi loo xam ne dama ko jàpp. dafa ne sama papa moom ay acte lay posé. parce que 2011 bi may summee ko yow xam nga tiit naa. bi may summee ko dugg ci politique la bari la dégg. 2011 ak léegi ça fait combien d'années? 9 ans jàng naa ci lu bari. dëgg la politique mënatuñ ma ci sama mentor moo ma jàngal Macky Sall mais dëgg la xam naa ko xam naa fi may jaar xam naa li may wax oui déggu leen fi ma wax fi benn tooxi doonu te homme d'état la ku mu neexul comme Viviane di toppal fële takat tontu mbojo ay waay yow lii ëpp naa
Biden heɓi polgu e Adjassi moo nekk grand théâtre fekkee ma ci boole Mounir Sy moo nekkoon BSDA fekkee ma ci boole Racine Senghor moo nekkoon xaw ma moom moo nekk ba léegi monument de la Renaissance wala xaw ma fan fekkee ma ci boole n'est-ce pas mais ainsi mais ñoom ñëpp après mais ñoom ñëpp mais waa fekkee ma ci boole lañu mais donc je peux comprendre que yooyu nekk ay poste politique mais ñoom nank la culture donc toute la culture du Sénégal est entre les mains du clan de Youssou Ndour alors su ma defee loolu ñu ne Thione Seck dafa ko sensibilité boo xam ne sax jéggi na dayoo je me rappelle am na benn yoon ñu ne ma Youssou Ndour may na le monde artistique du Sénégal 75 millions mais j'ai applaudi tu comprends quand les gens disent que Fekke Mathi Bolé a eu sa part du gâteau comme disait le feu Sidy Lamine Niass bi ñu nommé Youssou Ndour ministre de la culture moom dafa titré ci journalam ne nommé pour se servir n'est-ce pas mais personne ne l'a attaqué mais loolu mu waxoon noonu mais nekk na et loo xam ne lii nan la da nga naan lii nan la après le chat ok Adjassi moo nekk grand théâtre Fekke Mathi Bolé Mounir Sy moo nekkoon machallah donc on keɗima Youssou Ndour e Thione Seck o saha joni mbiɗen ɓoggi karaleje kewɗe woni réseaux sociaux pop arti hakkude Youssou Ndour e Thione Seck no hannirta ni haaluji ɗi Youssou Ndour di wax Thione Seck di tontu ko ɗum ɓuuri hewde toon e nder internet o ko wona ɗum ko ero gasi ha laaɓi ceeɗe eɗen gandi États-Unis hanki jamma Wuli Diaw so tawi o mbawi rokkude en Fatima 2STV ene moƴƴi o waɗanen no fotiri kala par ce que déjà gasi ha laaɓi ceeɗe so tawi gonga no Fatima wadde yarta tan Joe Biden heɓi polgu e yeeso Donald Trump ɗum ko congrès mo dowlaji dentuɗi Amérique lawɗini ɗum e ñalawma alkamisa hande o hayso tawi kanko hoorejo leydi jaltuɗo o hono Donald Trump o ɓooyi ɗum salade kanko noon Donald Trump e wiide makko omo andi wonde manda makko gassi alarba congrès o waɗino batu ɗum noon ko gam lawɗinde jencude jowitinde e sungoji mabɓe lefol laamu kono kay tengtinde wonde Joe Biden heɓi polgu e yeeso Donald Trump kono noon ɗum yiɗɓe welaɓe yonaɓe Donald Trump wonko Trump e hoore muɗum haalno ko ɗum saabi ha ɓe jeehi toon to on jarama on ñaguimen yafuya gasani ni mais ero gasi ha laaɓi ceerre on paami Trump hanki minen en dillini États-Unis no hannirta ni Trump jabtan hade a jaɓino jabtan mba ndeña États-Unis no hannirta ni par ce que États-Unis machallah donc det tan sa jaaɓi Trump vraiment voilà aɗa jaɓino tan ha joni a jaggat tan to jammunoɗa ɗo gacca Joe Biden jettereɗo jobo beele ne laamo kam e nder États-Unis voilà hade babaho meeɗi laama ɗon sa wini Barack Obama wona ko babaho gasi ha laaɓi ceer ko kewno e nder internet o ko musidɗo moon sehil moon DJ Diallo yanki pullo jontare joom jamanu tawatere toon to nuwadi bulu budiru meɗe bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde toon to nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hisɗi ko hawni ko wibini toon to nder wiyete o internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi samedi à partir de